jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daraɓe Ayaw Pindi TV en garti e kattande jomiraɗo e subakande o gam yettina ɗon ko sifa e kale gaden e jandeji leydi Sénégal joni paalen koye jandeji ɗi. Alkamisa jeegom lewru novembre hitande junnaji ɗiɗi nogas joyi ko sifa e kelle gaden e jandeji leydi Sénégal eɗen puɗɗoro e jande l'observateur hono no ɓe mbaɗiri e gardidi natal mabɓe kam musidɓe men jandiyankoɓe ɓe garti koye on ɗon marché stratégique wonande kay laamu leydi Sénégal ko yowiti e les secrets du New Deal ɓe kollitino wonde kay ɗum ɗon oɗo saaha joni woni ko e chantier ji ko fewiti on ɗon naval hono no wiiri jayde ganda kay ko kam woni jayde wiyetende jande l'observateur kam musidɓe men jandiyankoɓe noon ɓe garti e on ɗon terrain meeting mo ganduɗa kay hono landa Pastef ene anni yuɓɓinde ɗum kam musidɓe men jandiyankoɓe ɓe gartini kadi e gonɗon seppo ganduɗa kay ko seppo national woni tan ñahtu national mo ganduɗa kay opposition e hoore muɗum ini yuɓɓinde kanji ɗiɗi foof noon ko e ñalawma o goto e nder wuuro ngo woto woni Dakar hono no wiiri jayde ganduɗa kay kon woni jayde e l'observateur kono noon kam musidɓe men jandiyankoɓe ɓe garti alhaali dossier omo ganduɗa kam woni Farba Ngom kam e Moustapha Diop ɓe kolliti kay wonande ko yowiti e nangugol ɓen ɗon won mission goto mo ganduɗa kay ene tawe ɗo e nder Dakar gam yurnitade ko yowiti e alhaali nangal ɓen ɗon worɓe ɗum ene tawe e jande ganduɗa kay ko kam woni e jayde l'observateur koye on saaha noon jayde L'As quotidien kañum naati dingaral kam musidɓe men jandiyankoɓe ɓe garti koye alhaali kuppugol signal 7TV kam e TFM e TNT o ɓe kolliti kay wonande CNRA kañum kay waɗi dégagé e kala responsabilité e muɗum ɗum ine tawe e jayde ganduɗa kay ko woni jayde L'As quotidien kono noon musidɓe men jandiyankoɓe garti e gonnoɗo ete hoorejo leydi Sénégal Macky Sall mo witande ko oɗo saaha joni Macky Sall woni koye ɗaɓɓitkol laamu ɗo ete nder leydi ndi ko ɗum jeeyi sababu ɓe kolliti wonande kay APR nena waɗa installé ɓe ganduɗa kañum goni commandoji muɗum seeɗa seeɗa hono no wiiri jayde nde kono noon kam musidɓe men jandiyankoɓe ɓe garti on ɗon document mo ganduɗa kay ko yowti alhaali e nangal omo ganduɗa kañum woni Farba Ngom ɓe mbitande ko Farba Ngom kam e Moustapha Diop ganduɗa kay enena e suudu dumbirdu ene woni tan noon won expert en gori ɗo e leydi ndi gam yurnitade ko yowiti alhaali gonka mabɓe e toon to suudu dumbirdu ɗum ine tawe e jayde L'As quotidien koye on saaha jayde Walf quotidien kañum naati dingiral ɓe mbitande kamɓe ɓe garti ko alhaali ñawoji ko yowiti e rabadare ɓe kolliti noon kay on ɗon rabadare mo ganduɗa kay ene rewi hakkude omo ganduɗa kam woni omo gandi kañum Ousmane Sonko kam e Mame Mbaye Niang ɓe garti hen kam musidɓe men jandiyankoɓe ɓe mbaɗi noon ko namdal ɓe mbi pourquoi ɓe ganduɗa kañum men goni avocat ji Sonko ene jogui hen hoolare ɗum ine tawe e jayde nde kono noon kam musidɓe men jandiyankoɓe ɓe garti e Ousmane Sonko ɓe mbitande ko Sonko ma ƴettu congé à partir de hande hono no ɓe mbiri ɗum ko gam heblanade on ɗon terrain meeting hono no jayde nde waɗiri e gardidi natal muɗum jande Les Échos kañum arti koye on ɗon situation ko yowiti alhaali Farba Ngom kam e Moustapha Diop e woɗɓe ganduɗa kay inena goni toon to suudu dumbiru tawni ko wonnoɓe e ancien régime gonnoɗo ete honno ɓe mbiri ɓe mbitande ko expert uji en droit humain ko kamen kay goni ko gari ɗo e nder lamorgo ngo Dakar gam ƴewde ko yowiti e alhaali gonka ɓen ɗon e nder suudu dumbirdu hono no wiiri jayde nde kono ɗum ko kam musidɓe jandiyankoɓe ɓe garti e mbitande ko malgré la situation économique et dramatique du pays ɓe kollitino wonde kay omo ganduɗa kam woni hoorejo jagorɗo koye on saaha ƴetti pellital gam ƴettude ko wiyete ko congé gam heblanade ɗum ko yowiti e on ɗon terrain meeting mo ganduɗa kay ene anni yuɓɓinde holno mbiɗi ɓe mbi ko Sonko apprend à quelques jours de congé ɗum ine tawe e jayde nde ganduɗa kay kam woni jayde Les Échos jayde Vox Populi kañum arti koye alhaali e ɓen ɗon avocat ji ɓe ganduɗa kay kañum goni avocat ji Farba Ngom kam e Moustapha Diop hono ɓe mbitande ko avocat ji Farba Ngom e Moustapha Diop oɗo saaha kay mbaɗi pression muɗumen ɗum kono jayde nde waɗiri e gardidi natal muɗum ɓe gartine kadi kam musidɓe men jandiyankoɓe e on ɗo coupure signal mo ganduɗa kay kañum woni ɓe ganduɗa kañum woni TFM kam e 7TV omo ganduɗa kam woni gardiɗo CNRA kañum ɓe kolliti ko on kay nena laɓɓitina hoore muɗum nena laɓɓitina ɓe
ɓe ganduɗa kañum goni CNRA ɓe kolliti wonde kay CNRA kañum namdima yo ɗum yoɓe tottita e signal mabɓe ko ɓuri yawde e yaccade ɗum ina tawe e jayde nde ganduɗa kay ko kam woni jayde L'As quotidien. Jayde La Tribune kañum arti ko e ko yuwiti ala haali Ousmane Sonko ɓe mbitande ko premier ministre ƴetti vacances pour quelques jours. ɗum noon ko saaha mo ganduɗa kay leydi ndi ene woni e zone turbulence woni tan zone mo ganduɗa kay ko zone yerɓa hono no wiiri jayde nde ganduɗa kay ko kam woni e jayde wiyetede e jayde La Tribune kam musidɓe janiyankoɓe ɓe gartine kadi ala haali tottugol signal ɓe ganduɗa kañum goni TFM kam e 7TV toon to TNT ɓe garti noon e ɗin to konngudi ganduɗa kay e CNRA suuti ɗum ina tawe e jayde ganduɗa kam woni e jayde La Tribune. Jayde quotidien le quotidien kañum arti koye on ɗon détention ɓe mbi ko Farba Ngom en détention wondude e woɗɓe ganduɗa kay kañum goni e jaggaɓe kolliti o biyeteɗo Antoine Levray ɓe kolliti ɓe mbi ko Antoine fait la veille. ɗum noon ɓe garti hen ɓe kolliti wonande kay on ɗon avocat français kam e collègue aji muɗum nana tawe ɗo e nder laamorgo ngo Dakar ngam ko yuwiti e jurnitugol ko yuwiti e nangugol taw ko nangugol arbitraire honno ɓe mbiri fawde omo ganduɗa kañum woni Farba Ngom kam e woɗɓe ganduɗa kay ko jaggiraɓe ala haali e dawrugol te nder leydi ndi kono ɗum ko kam musidɓe janiyankoɓe ɓe garti on ɗon coupure signal ko yuwiti e den ɗon ayawuji TFM kam e 7TV ɓe kolliti noon wonande kay kam musidɓe janiyankoɓe ɓe garti on ɗon fannu ɗum ko ɓuri ko yajji ene tawe hello sappo e ɗiɗi e nder jayde ganduɗa kay kam woni jayde quotidien le quotidien jayde guendiri nde Le Soleil kañum arti ko e keblanogol on ɗon JOJ woni Jeux olympiques de la jeunesse garti noon on ɗon souveraineté alimentaire économique et solidaire hono no wiiri hoorejo leydi ndi kolliti nde wonde hoorejo leydi ndi waɗa saaha joni kanko o hoore makko omo waɗa mobilisé won tan en mode mobilisation nationale hono no ɓe mbiri kamɓe musidɓe men janiyankoɓe kamɓe jayde ganduɗa kay kam woni jayde guendiri nde e jayde Le Soleil. Jayde coftal ɓallide jayde Rewmi Sport kamɓe ɓe garti ko ala haali keppo guende jomo leydi Sénégal Pape Thiaw ganduɗa kay nanni ɓayyinde doggol fettoɓe ko yutiɗe non potiti cihlagal hakkude leydi Sénégal e leydi Brésil kono ne kadi Sénégal e leydi Kenya honno ɓe mbiri ɓe mbitande ko omo ganduɗa kañum woni biyeteɗo Ibrahima Mbaye petto toon to Paris Saint-Germain kañum suuɓi ko fettude équipe guendi jomo leydi Sénégal hono no wiiri e jayde nde ganduɗa kay ko woni jayde Rewmi Sport. Jayde ganduɗa kam woni jayde Tribune Sport kañum arti koye Sénégal ɓe mbitande ko caggal match amical hakkude leydi Sénégal e leydi Brésil ma Sénégal huccidir équipe guendijo mo leydi Kenya ɗum noon wonata ko toon to Turquie. jayde nde arti hen ɓe gartine kadi e ANPS ɓe ganduɗa kay ɓayyini doggol ɓe ganduɗa kañum goni fettoɓe ɓurɓe mantinde walla mbiyen sportif en ɓurɓe mantinde hitande ujunaji nogas ne hitande ujunaji nogas joyyi ɗo ete nder leydi Sénégal hono no waɗiri e jayde ganduɗa kay ko woni jayde Tribune Sport. Jayde Record quotidien kañum arti ko équipe guendijo mo leydi Sénégal ɓe garti omo ganduɗa kañum woni Mamadou Sarr ko noon kadi ɓe garti Assane Diaw mo ganduɗa kay ne foti artude équipe guendijo ɗum ko caggal nde o gañino o gañande woɗɗinodemo terrain ji ɗi ha jeeyin sababu o waɗano ko convoqué de potite e jawtude ko yuwti équipe guendijo mo leydi Sénégal ko noon kadi kam musidɓe janiyankoɓe ɓe garti Ibrahima Mbaye mo ganduɗa kay habɗi wonde yidde muɗum ko fettude équipe guendijo mo leydi e Sénégal. bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daraɓe Ayaw Pindi TV ko ɗum woni komin kemno robinanade ko sifa e kele gueɗene e jaydeji leydi Sénégal adumeɗen e robinde jaydeji wonata ko janggo soko gueno haji ko adi nden min mbiyon jokke ɗoftade kam e rewidade programme uji ɗi Pindi TV waktuji sappo e tati ma en dañ fartange artuɗo gam yettinaɗon kabaruji ma e lemgal Pulaar. Allah jarama on jarama.